ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi bafata dinguiraya fallema ko on waktu yoni ha to ñoro kame masina ha to jombuko ene jeeya e gardidi kabruji men mawɗo leydi sénégal hoorejo leydi ndi neldi c'était timmuɗo faade toon to tiwa won ɓe dañi joɗodade e sérigne babacar sy mansour woni khalifa général mo tijaniya to leydi mauritanie jagorɗo cellal ɓalli ƴetti e ɓooje kese oɗo saaha gam haɓade ñaw coronavirus natgola leydi mauritanie to leydi mali koninkoɓe barhan ɓe kolliti ɓe jooɓima fittandu debbo goto toon to diwan mo gosi tawɓe tumno debbo ko jeeyede e pelle joguitiɓe armeji to leydi guine konakiri teska toon ko janguji e bitikaji nangue hoore saga so tawi a uddi bitik ma yaade juma hewɓe hen kolliti kulhuli mumen no feewi to Côte d'Ivoire arnoɓe tawtorede gardegol lora bagbo landa mum landa ko inniri peuple africain Côte d'Ivoire bis mumen yani yimɓe nayo mbasiyena pittali mumen kabruji men manawen ha toon to niger nigéria kame maroc ha to hayti kame turki ha toon to sina musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena batake uditala juma ceerno souleymani siré dia to Sinthiou moderne mo kay haydi ngal uddital noon waɗata ko ñande aljuma paaɗuɗo hen o ene hawra e nogas e ɗiɗi lewru octobre so jomiraɗo hoddiri ɓatake o noon koni hen lelori teddungal ceerno ahmadou dia imama juma o ɓesgu ceerno abou siré dia to fasa gañaɗi kono ne kadi ɓesgu ceerno mouhamadou bocara e gardegol ceerno ahmadou tidiane kana kami miñumena kala kono ne kadi ɓesgu ceerno ahmadou nene e gardegol ceerno mamadou ceerno ahmadou nene e miñumena kala kono ne kadi khalifaɓe diine almameɓe kame imameɓe kala taweteɓe kay heydi e ko taari ɗumen kala kono ne kadi ceerno sarifa hasim to tulde kam e dendagal sarifaɓe kala kono ne kadi ceerno abdoullahi ceerno samba sada e dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe tintina aɓe teddina dendagal kay haydinaɓe kala e ko taari ɗumen kala udditala juma ceerno souleymani siré dia ngal uddital noon waɗata ko ñande nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru aljuma paaɗuɗo hen o toon to Sinthiou moderne mo kay haydi so yenti e weluya jomiraɗo yittinɗo hen ɓattake o ko ceerno ahmadou dia imama juma o toon to kay haydi في الآفاق كلهم بحسن مطلعه في أحسن القيام monani nde dande welde natayi haqille deƴay ɓernde woni ceerno mouhamadoul amin ndiaye imam ratiba el mansour grand dakar sanani ndeɗo henno dande paɗen koto cuuɗi men galoya holko woni to cuuɗi men galoya ko ziyara gowɗo waɗede taw waɗanteɗuma ko ceerno Cheikhou Kane kame ɓiyuma ceerno mouhamadou Cheikhou Kane toon to cuuɗi meɗen galoya on ñalawma noon waɗata ko ñande nogas e goo nduɗo henno lewru ndu gonɗen woni alhamisa paaduɗo henno so ñalawma o ñalli ha jofi jamma aljuma nden watte jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam e dow yamirore khalifa galle o khalifa galle o woni ceerno alhaji Cheikhou Kane kono ne kadi ne wondi e ceerno abdourahmani Cheikhou Kane joguiɗo konngol galle o e dow teddungal khalifa galle Cheikh Omarul Foutiyou Tall woni ceerno Basirou Tall kame ceerno Mouhamadoul Madani Tall e imam ratiba galaya woni ceerno Abdoul Quddus Dia ene wonde ceerno Abdoul Karim Kane toon to galaya ñalawma noon koni hen lelori ko janngude qur'anil karim
e hebbinde duwuji e haalde ɓurɓe moƴƴuɓe meɗen ha tente andude men e artude holko woni nafoore gandala yettindo hen ɓataki o ko ceerno Khalidou Diop goto e almuɓe galle o taweteɗo toon to cuuni meɗen Njuma. دعني أعالج سوقي في kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo baare sappo e jeenayi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde natte mon ɓosoje toon to hello men e YouTube ko Saydou Abouba jayde Weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya en yo en battunimo woori taw jomiraɗo ne ɓeydani men cellal e kisal e yajede kala ɗum noon jamma hanki o mawninama jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam e jokli windere kala kono kadi ma en ketto jayde mon taw ko jayde tan ko fate banggue jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam e nder a journal men a Weltare TV kabruji men ɗemgal pular horejo leydi Sénégal Macky Sall hanki waɗi windande mum e konta muɗum ngam oɗo saaha duwade e duwanade ɓesguji Sénégal naɓe kala ngam mawningol jibinede annabi men tedduɗo o mo jaame kise goni ngam widemo kanko ɗo hen mawɗo leydi Sénégal ɗo hen ko ɓatake faade umma islamique kala oɗo saaha kadi nde jomiraɗo ɓeydanta ɓesguji ɗi kala cellal e kisal e famde ɗumen hoko woni diine l'islam e hoko wonno darde annabi o sallllahu alayhi wa sallam nde oɗo hen jamma wonata jamma peewal kam e ƴellitare wonande ɓesguji julɓe e nder windere nde kala ɓatake mawɗo leydi faade umma islamique kala kanko horejo leydi Sénégal woneli sete makko timmuɗo ene ardi oɗon sete noon jagorɗo makko kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu bismama toon to Tiwawon taw bismiɓe toon ko Serigne Babacar Sy Mansour woni khalifa général mo Tijaniya caggal nde ɓe jettini ɓatake mabɓe iwde mawɗo leydi Sénégal a faade khalifa général toon to Tiwawon kanko khalifa on o suuti toon konnguli makko ngam artude e ɓuure ko fate banggue asakal ngam teskede hewɓe ene liggo jammayi ñalawma ha hitande filtomo wuuri gandani tawi joguima ko askini walla ala wo arti e yaññade hokko woni ɓuure askal ko wona ɗum ko wo arti oɗo saaha mo gonɗen e wasiyade laamu ngu nde toppito cellal ɓalli ɓesguji ɗi kala nonne kadi hôpitauji ɗi nde mbatte kaɓirɗe cellude jaaduɗe jamanu ha ganduɗa kala mo wawana hoore mum beele kadi ƴette charge ngam safrire sabu Allah ha jomum yito en hoore mum ko wona ɗum ko kanko ɗon khalifa o wa arti e wasiyade laamu ngu nde wallata duɗe daraji ko fate banggue jangde Qur'anil Karim wo erima ko fate banggue needi timmudi kono kadi wo erima laamu ngu nde wallodirta e ɓeɗon jinnaɓe beele sukaɓe mbawa marde needi timmudi kono kadi wo yonnani no fewi wonande ɓen wonɓe e ɓoggi karalle ne jaltina gueɗe kewɗe ɗe pewani ko fate banggue tonje julɗo walla tonje won e yimɓe wonɓe ko wona ɗum ko kadi kanko khalifa o arti ko fate banggue oɗo saaha nde laamu ngu ɓeydata darde mum wallude sukaɓe ha daña golle beele maaye ɗeele e nder ɗeɗo henna laaɗe hoccoɓe laaɗe kala ene gusto kono kadi wo arti ko fate banggue moƴƴitinde gurdam suka kono ne kadi ha tenti ko fate banggue dañde golle e heblede e mecce kala ɗum ko konngudi khalifa kono kadi khalifa wo yonnani hay seeɗa darde wonande ɓen rewɓe darinoɓe tafde fedde mumen e nder Sénégal ngam wiide ɗumen cohli ko fate banggue avortement médical taw noon médicalisé ɗum noon ko bonnude reedu taw koye yamirore e docteur e hoore mum so tawi debbo woni reedu ndu reedu o welaka no ndu natir ni walla o yiɗa no ndu natir ni ko fate banggue waɗide viol walla gueɗe baɗe no walla wawnede ɗen gueɗe kala omo jogo ndimago makko bonnude wo yonnani ɗum hay seeɗa wo holliti ɗen gueɗe kam ɓe jadani hen tene ɗe gona jaɓoɓe ɗum hande e janggo kala ha joni keddoɗen ko toon to Sénégal ko wona ɗum ko teskama toon to Madina Baya jamma hanki o mawninama toon jamma jibinede annabi o sallallahu alayhi wa sallam kono teskama ñalawma hanki o ngakkugol ndiyam toon to cité religieux woni Madina Baya
nganda finoɓe toon to Kaolack hewɓe mo jiiɗa kala ne jogui bidon ngam wallidde nokkonde wawata dañde ndiyam celluɗam e keele lama DGARTP woni Abdouli waɗi ballal payidingal no feewi wi noon ko jayde wiiten APS ngam rokkirde kene foto wonde 80 tonnes maaro kene foto wonde ujunaji nogasa taw ko pak bidongaji ndiyam taw ko ndiyam jarateɗam kellam labtuɗam ɗum noon koye galleji diine boyinaji ha fayenma toon to Wourossogui kame Matam ɓokki jawe nonne kadi Ciloña ha fayma to Ogo Dumga Wuro Alpha wiide Amadou Dia taw kadi ganduɗa koye dilloɓe e nder oɗon gollorgal oɗon DG wona ɗum ko noon ñalawma hande o puɗɗuɗo catal bitegal Moustarchidina taw ko Serigne Moustapha Sy waɗi hande haalande mum mo ganduɗa kala nde haali ne dillina ɓerɗe julɓe ne dillina ɓerɗe kala nde tawno konnguɗi kewɗi ne natta hen ko fate banggue dawrugol kam heedande dawriyankoɓe nde tawno woni dawriyanke mo ganduɗa kam woni gardiɗo landa pire ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o teskama e nder conférence makko ñuñali kewɗi kame gulali yimɓe hewɓe ne jana ene mbiye gondi ko seyɗeneji hewɓe kadi kolliti e kala saaha omo itta ɗeɗona gueɗe ha laaɓa ha joni toon to Sénégal keddoɗen gartaten ko fate banggue dawrugol gatten koye Abdoulaye Bibi Balde kam woni ganduɗa PD kam woni directeur général poste o holliti meeting makko toon to ɓernde Fuladu ñande aset jewtuɗo hen mawo gembo woddato ha tiiɗa gam ƴamde mairie mo Kolda ngam yiddemo ardade oɗon mairie kabruji men ɗemgal Pulaar gartaten koye ndafu coronavirus taw kadi ganduɗa koye leydi Sénégal no woyi wadde jagorɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal o holliti 1,3 e jeenayo goni ƴewdaɓe subaka hande o tawane jogui oɗo hen boros ko yimɓe ɗiɗo ɓen yimɓe ɗiɗo noon koɓe raaɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumena yimɓe jeetato keeɓi cellal mumen yimɓe nayo ne tampi koma ballita e fofando neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum sen giwi to leydi Sénégal paɗena ko toon to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie yaltini e ɓooje kese no feewi oɗo saaha gam holli ɗum ko kikiɗe hanki o oɗo saaha ko wiyete sumde kine mum e sumde hunduko mum natowo leydi Mauritanie foti natirta ko lawol less walla lawol dow walla lawol ndiyam a suumat kinema e wawnere ko wona ɗum ko a soodoto juuɗe ma walla joguiɗa bidogel ma bidogel ngel woni hen alcool e kala saaha mo paccata e juuɗe ma ko wona ɗum ko kadi woɗɗodiral koko lawɗina e leydi ndi kala kene foto wonde 5 métre goto goɗɗodira e goɗɗo o ko wona ɗum ko kadi yatawaɗa jogui carnet ma vaccination sa ala carnet vaccination walla ka vacciniɗo lawol gotol a vaccinaki lawol ɗimmola taw kadi aɗa jogui ko wiyete test mo ganduɗa ADN RT-PCR mo ganduɗa diwani balɗe 3 so tawi biide balɗe 3 a naati Mauritanie ka joñeteɗo balɗe 10 ko wona ɗum ko noon yataw kadi aɗa jogui ko fate banggue page sanitaire maɗa mo ganduɗa ni timmi taw kadi ganduɗa on koko lawɗina ko fate banggue l'organisation mondiale de la santé tawni hettini oɗona vaccin mo vacciniɗa on kiforiɗo dani hen aɗa wawi arde e nder leydi Mauritanie tawa heɓani caɗele hay seeɗa ko wona ɗum ko kikiɗe hanki o hoore jagorɗe leydi Mauritanie e rima oɗo saaha nde ɓiɓɓe leydi ndi kala keɓata vaccin ji mumen ha tenti noon eɓen gollotoɓe administration leydi ndi kala ɗum noon oɗo saaha kala kam joguiɗo emploi taw golloto koye état o hoore mum yo andu koko vaccine to e wawnere wo e rima jagorɗe oɗo nafannu kala nde mbawata toppitade ɗeɗon gueɗe ha ɓuura rewde lawol kono ne kadi janggoɓe jangguinoɓe kala joguiɗo 18 ans ha fenma temedere ndungu kala nde wawata hebde vaccin mum e nder leydi Mauritanie ha timma gam haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus jagorɗo mo leydi Mauritanie woni cellal ɓalli holliti kikiɗe hanki o 1,290 woni ƴewdaɓe tawani joguioɗo hen boros ko 4 keeɓi cellal mumen 14 neɗɗo ne tampima ballite fofandu neɗɗo goto wasi fittandu mum e nder limore 1,290 hen 4 sa fecci ɗum 4 oɗo saaha ne keeɓi hebde ko fate banggue ñaw coronavirus ne fuɗɗi feñje e mumen cettano fotiri kala
a joni ton to Mauritanie keddoɗen gartaten koye gouvernement Mauritanie jagorɗo ko fate banggue awo joɗodima e awoɓe awo fina tawa ngam disondirde e mabɓe ko fate banggue sarɗiyankoɓe caggal nde ɓe luuli yidde ittude kala ken wiye essence carburant ko fate banggue ɓeena awoɓe e maaje kaɗɗe leydi Mauritanie taw ko awo fina tawande ɗum momtete ha laaɓa ɓe momtirani noon ngam tampinde oɗon fannu ala ko ittude ko yidde ittude wonande ɓen ɓe ndewani lawol e nder oɗon fannu ɓe kolliti noon so tawi dawrugol politique ji nattani e nder ɗiɗon gueɗe hollitama kala kam jolluɗo hen dawrugol koko riwete ala ɗum siftinde on caggal lulde mabɓe dañi dawriyankoɓe nandunoɓe hen konnguɗi mumena walimo guiɗi maka oɗo sa fuɗɗima campagne haɓade cumuji laddeɗi ɗum noon ko wadde boli e nder laddeɗi ɗi so tawi cumu ari ha e bol tan darto ɗon beele weeɓa ñippude kono kadi ɗo saaha o yarata koye jertinde finoɓe toon ɓe kala nde mbawata rende ladde nde guilay cumuji ladde nde tawno dadeji ɗe kala guuri koye ladde kono ne kadi yimɓeɓe kala ko toon guuri al akhbar jagorɗo ñeñal pinal coftal ɓalli holliti ɗaɓɓande mum concours ko fate banggue poéma taw ko kelme dottade ɗemgal arab ɗum noon yimete ko jime guure nayeje no fewi ko fate banggue fina tawa jimɗi muɗum taw ko kelme dottade ɗe arab ɗum noon concours o ko yidde dañde yimɓe sappo wawɓe oɗona fannu beele gaño jaaha toon tawtorede festival mo Medina Madina 3 ene tawe toon to waɗani hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goɗɗo ha sappo e ɗiɗi lewru novembre ko nden ɗum gassata beele ɓen gande jogorɓe yaade toon landa laamu IPR battu mabɓe ɓe cuɓima oɗo saaha ɗowowo wonande fedde sarɗiyankoɓe mabɓe toon to sud sarɗeji nde leydi Mauritanie moɓe toɗɗi enen ko Mouhamed Lamine Wuldo Amar ko on toɗɗa kala hitande aɓe kewi waylude sawru mbaggo jagorɗo ko fate banggue logement yeyltini oɗo sawal mbiyen jagorɗo ko fate banggue logement dartini gollorgal ngal wasifondirno golleteɗe yogay boowe taweteɗe noksota ha tente lycée goto taweteɗo toon to Arfada ngam teskede happumoɓe dokkuno yettima kono ha ɗo ɗo gonɗen golle ɗe gasani taw haydara jahaten ko toon to lobbudu noon woɗɗani Darel Barka taw yen toon Saydou Mbaran Ba oɗo saaha keblowo no fewi ko fate banggue ndema taw ko lijumaji hay fruit ji kala mo hutortako ko fate banggue produit chimique o hutorto tan ko engrais mo fewnanta hoore mum ma en ketto ko yewtide e rewɓe lobbudunaɓe ɗum ko caggal nde waɗi toon heɓloji makko. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, mi salmini on yidde addan ɗon yewtere ko fate ndema celluka won ndema wiyete ko agrobiologique. sikki ala ngoɗo heblo ko heblo waɗago to wuuro men lobbudu, ngoɗo heblo waɗago wuuro men lobbudu hono makko kadi waɗa heblo ɗo to wuuro men cooga. sikki ala heblo ngo ko ni wayi o waɗi ko engrais biologique, waɗi ko dubuje e ndondi e huuɗo rendinte e mbatta engrais ji, ɗum woni ndema cilluka noon e ndema conventionnel ka ɗi gona gotum. ndema cilluka ka woni moƴƴo wiyete ko agribio ko ndema conventionnel woni posone waɗi produit ji moƴƴi moƴƴani yimɓe ɗe gaddani yimɓe osto secondaire uji ɓe gaddani yimɓe rafiji. sikki ala raɓikinade e ko yidde haali attinde bandiraɓe tan ko hebloji e ɗi mbaɗanmi e diwan leydi Mauritanie. sikki ala eɗen mbaɗi engrais ji ko fannuji tati ni keewi kono fannuji tati keblum ko ɗiɗo oɗo saaha mbanmi ko potassium, azote, phosphate. o wiyete ko bokasi woni hen ko ndondi, woni hen ko kosam, woni hen ko sukara, woni hen ko leydi, woni hen ko saño, woni hen ko fumier, woni hen ko levure e ndiyam gulɗam. gueɗe jeenayi ndendi ɗon goni wiyete engrais bekko acide. sa fewnima haw ɓendi a sarat e nder guesa ma keɓa hen rendement baɗɗo fayida tawa alanama caɗele. ndema ka noon alay sago ndemen kaɗo ndema par ce que ndema kaɗo wurnata leydi meɗen, moƴƴinata leydi meɗen. kato ndema warata leydi wara yimɓe kadi wara leydi ne warda leydi ndi ko noon wardata yimɓe. alay sago mbaylen ndema changé ndema ndemen ndema mbiyete ko agrobiologique. agroécologique woni ndema cilluka ne waɗi engrais ji ko huuɗo e fumier e ndondi. ɗin ko engrais ji ɗi woni watte koye nder gasɗe balɗe sappo jeeɗa waklita. ne waɗi engrais goto watte ko huuɗo e ndondi e fumier kono watte koye nder sac on aɗa heɓen liquide biyeten goto 20 tiers
liquide wiyetede 20 on so tawi aɗa yiɗi aldinde leydi ma walla aɗa waɗa ko woni e nder leydi ma ne wiye maddi goto ne wiye nématodes sa waɗi hen maladie o yahat leydi ndi ɓeydo moƴƴude ne waɗi maladie goto wiyete ko nématode goɗɗo wiyete ko acarian ne waɗi champion acarian noon arta ko taw nguleyki remoɓe fof ne gandi ɗum so tawi nguleyki ari aɗa aubergine huuroyne waɗa kono buulani aubergine natta wawde jibinde on wiyete ko acarian arta ko sa nguleyki holde keroɗamo saggal aɗa andamo ma gandamo ganda waktu ndo arata mba haɓanademo on ko produit biteɗo nivaquine ne riwtamo ne haɗama on ɗon produit bio noon warata riwtat warata ala hen ko warata kala ko addi riwtat par ce que kañum wona kono wara waɗira kono wara so waranno ko waccat ma war neɗɗo ko ɗum ɗon yidde andinde bandiraɓe hebloji ne mbaɗe hebloji ne goodi technique ne woodi gandal woodi ko fate gueɗe bio ɗum jinmi andirde bandiraɓe wertanade bandiraɓe tan mbatta haqqillaji ɗiɗo ndemaji nafoji ɗimen goppa ndemaji bonɗi ɗi tampini yimɓe lijumaji ɗi wona gotum lijumaji ceerti so gara jeere oɗo lijum ɓuuri moƴƴude oɗo moƴƴani par ce que woni jeeri joni ay soble sénégal wayi ɗo soble men boni ko sinno ko soble bio gonno ne mbawi jodde 3 mois taw bonani jeeyira CSS ha gayna ko ɗum ɗon jinno wettande bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah wonno ko Saydou Mbaran mo Gurel Thioga hande keblowo hebloji payudindi ngarɗuɗi ko fati banggue oɗo saaha ko fati banggue engrais taw foof ko bio ko an fewnanta hoorema warata kullon walla warata kala ken ruuba ko wonata e leydi heddoto kadi moƴƴina leydi ma moƴƴinanma a remru maɗa sen giwi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma hinna finoɓe toon taw ko fuɗɗuɓe wuuro ngo yette Diallo en kame yette Dagnoko en oɗo saaha ɓe kolliti yiddeɓe ko ngal ɗo henna gollorgal biyetegal soma zep nde iwata toon ha laaɓa ɓe bindi ɓatake mabɓe faade jagorɗo kalfinaɗo ndiyam biyeteɗo Lamina a Saydou Tarwore ɓe kolliti arno toon koye laamu Ibrahima Boubacara Keita kono tan gila oɗon société ari toon pewno ndiyam haɗo ɓe dañani jaam e koye mabɓe e leyɗele mabɓe ñande kala ko kareli ñande kala ko dukkoli ñande kala ko caɗele mawɗe no feewi coopérative gonnoɗe toon taw ko Allemagne on ɓurani ɓe ne rokkatnoɓe ndiyam taw hay mbuɗo a yoɓata kono ko jaam e suurare ɓe gonno e wiide jayde Mali akti haɓade mbuñaari e nder leydi Mali liste keɓɗo wonande justice mo Bamako ɓe kolliti ɓoyata maɓe gummin yoga e ɗereji taw ganduɗa ko ɗin généraux ji tumaɓe ko fati banggue dirtinde yoga e ngaaluji taw ko fatno koye armée leydi ndi kono hay inde général goto suwa taw a saktede hena caɗele Mali hakkude leƴƴi ɗi kala jagorɗo beldala waɗi lulde balɗe ɗiɗi ñande 15 nduɗo hen lewru 16 toon to Grand Hôtel mo Bamako ɗum noon e tawtorede yoga e jaydiyankoɓe ngam wiyede so tawi jamne nodde jaydiyankoɓe potani hedde hen caggal won hen iwɓe toon to Haye ɓe giwi toon to Kulikoro Sikasso Ségou ha fayma toon to Bamako ɗum noon ko jonde mawde no fewi ngam oɗo saaha tottude ɗen jaydiyankoɓe gueɗal men ha timma so tawi kay woni ne cuuta konnguli mumen nde ɓurata wawde hettade e ñodde hakkude ɓiɓɓe leydi ndi kala ha yimɓeɓe gona e dow jaam e cellal e kissala barhan koninkoɓe leydi France ɓe kolliti ɓe jaltini dinguiral haare worɓe joyo taw kadi ɓen ko joguitinoɓe armée ji jeeyaɓe katiba mo Masina ɗum noon ko toon to nokku biyeteɗo jaafoɗon toon noko bireɗo gourma ne tawi nder gosi ɓe kollitiɗuma ko wona ɗum ko ɓattake goɗɗo chef d' état majeur armée général mo leydi France o holliti ɓe joɓima fittandu debbo goto toon to gosi ɗum noon ko caggal moto goto jahannoɗo kamɓe koninkoɓe Barhana nden ɓe jii moto ɓe jiiɗi yo moto darto jomum sali yimɓe ɗiɗo gonno hen caggal nde ɓe pellodiri on moto ɓe nde darti mbawi dogde naate ladde gosi kono kadi ko wona ɗum ko moto ko ɗiɗo wonnon nde ɓe gara ɓe jettiɓe tawi hen fetilaji kam e kure e bomboje ha heewi ne waɗi hen kadi fetel mawɗo no fewi kame sac militaire caggal mum noon nden ɓe ndewi eɓen dogɓe naate nden ladde ɓoyani debbo goto yalti toon yiiɗi hujjade caggal nde ɓe kolkisi debbo yata haɓɓani bomboje walla goɗɗum ɓe cokkimum kure kono ɗo saaha loskoji ne jokki hen taw ƴeewede o jeeya koye fedde ɗen wiyeɓe ko jihadiste en walla ala so tawi ko goɗɗum koye wonde kala ma en a gartoye hen sen giwi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry 15 ha fenma 17 nduɗo hen lewru Conakry e hoore mum nokku biyeteɗo Kosa Kosa noon ko leggal tawetegal nder commune mo Rattumani tawe e nder Conakry e wiide Amadou Sadio Ba o holliti ñodal juma nde o uddi boutique makko sanga 12 heures woni midi sanga 12 heures watti ko 15 heures
o tawi baafe biti makko ene gartiran nden o naati o fiɗɗi tan ko juuɗe ha laaɓi ala ko tawi toon haydara sowona ɓe nawi ha laaɓi Western Union nonne kadi MoneyGram gueɗe ɗe kala o sahan janguji limtinɗi nangue hoore teska nder Conakry ɓe erima laamu Doumbouya nde wawata ode saaha faabadeɓe hoorejo jagorɗe leydi Guinée woni oɗo hen Mohamed biyete Mohamed Beya Vogui Diallo tawtorama toon to Ka Boiré mawninde ñalawma battude duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ɓiɗɗo guinenajo baranoɗo e nder on camp militaire taw ko bargol cofgol no feewi won e mabɓe mbaɗa ko yarga won hen e mabɓe kirsa ñalawma kulɓiniɗo e nder leydi Guinée hitande 1951 ha hande aɓe ñaagui nde tribunal uddita ɗiɗon dossier ji kanko hoore jagoɗo o holliti maɓe ndara hen kono kadi ɓe erima hoorejo leydi o saaha guila ƴetti lefol laamu ha yettiɗo hen haala tan ko jaam e ñawore e nder leydi ndi kala aɓe gullita ɗum ɗeɗo henna gueɗe kala ɓen waraɓe ha hande ne cabbi nde ƴiƴam mumen wawata ñawanede gonga sen wi toon to Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen jamma mo parti Laurent Gbagbo keso mo darni mo wiyata parti peuple africain Côte d'Ivoire oɗon parti on jamma wonani fitina mawɗo no fewi walla wonani sunare mawde wonande kaɗon landa ɓe iwnoɓe yoga e nokkuji ne jolno e bisuji ha ganduɗa bis goto kam felɓodiri e camion goto walla mbiyen kam tigui felɓodiri e camion goto waɗi yimɓe nayo wasɓe pittali men 60 neɗɗo gañima hen gañanɗe musɗe no fewi to Niger attaque musɗo waɗi poste de police waɗɗani kerol frontiére hakkude leydi Niger kame Burkina Faso ko fam toon to région mo Tila Beri ko famɗi ko kala yimɓe tato mbasi hen pittali men yimɓe jeeɗiɗo gañima hen eɓen jeeɗiɗo hen nayo e mabɓe ne tampi no fewi sanga 21h ko nden attaque o waɗi ko worɓe joguitiɓe armée ji ɓe gandaka jangu wongu pusgu wangu ko toon to Nigéria ɗum waɗi ko ñalawma hecciyanko kikiɗe sanga tan niɓɓel futuro woni toon to Nigéria 17 octobre woni ñande dimanche jewtuɗo hen o ɗum noon waɗi ko toon to nokku biyeteɗo état mo Sokoto e nder jeere wotere taw ganduɗa ko mbiyeten luuma ko walla duggere yimɓe hewɓe ne garno ndeɗon jeere sanga kikiɗe kiiɗo ko ndena worɓe joguitiɓe armée ji taw kadi ganduɗa ko groupe goɗɗo wiyeteɗo groupe criminel taw ko groupe mo mbiyata Jeronio taw kadi ganduɗa groupe e taweteɗo nder état mo Sokoto ko on yene mabɓe sokke mabɓe kure tigui ha yooɓi hen kene wona 43 fittandu wi noon ko porte parole gouvernement joɗiɗo toon to Sokoto kono ɗo saaha mo gonen laamu ngu nana ɓeydan nden ko e kisal e oɗon diwan to Maroc passe vaccinal ko mbiyata passe sanitaire oɗo saaha lawɗinama yen ngal kulal noon ngal natata ko alhamisa paɗuɗo hen kala gonɗo Maroc sa yiiɗi iwde ko wayno Marrakech faade Casablanca walla iwde ɗon faade Fès to nder Fas walla iwde ɗon faade Agadir banggue goɗɗo iwde province faade province goɗɗo alay saago jogoɗa passe vaccinal maɗa mo ena andina an a heeɓi vaccin wonti obligatoire e nder leydi ndi kala sa ala ɗum ala ɗo mbawɗa yaade an ha timmina hoore maɗa ɗum noon foti koye transport public walla ni privé e hoore mum transport jeyɗo hoore mum walla transport laamu walla ni bureau ji laamu mawɗi ɗum woni oɗo saaha yiddeɓe haɓade kene wiye ñaw coronavirus ayti greffe musɗo baɗɗo toon hofgo général ɗum noon oɗo saaha ko société ji tawiteɗi ɗon kala kofi juuɗe mumen ñalawma hanki o haydara dillani e leydi ndi ɗum noon ko caggal nde bifta 16 Amérique naaɓe taw biftiɓe ko worɓe joguitiɓe armée ji ɓe gandaka hen goto jeeya ko toon to Canada ɓen biftaɓe ha ɗo ɗo gonɗen trace mabɓe yitaka hay seeɗa to Ankara woni Turquie jagorɗo affaire étrangère mo leydi Turquie oɗo saaha noddi kene wona ambassadeur uji sappo taw ko Occident ene hen leydi France Amérique kono ne kadi Allemagne ɗum noon ko wideɓe yoɓe garɓe kujjo ko jeeyi sababu ɓe nanni kunuɗe mabɓe ko fate banggue gurdama leydi Turquie ɗum ko caggal nde dumba kene ono duuɓi nayya bireɗo Ousmane Kavala ɗum noon ko goto ɓurnoɗo ñingde wonande Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi e baɗɗo duuɓi nayyi e kasso toon to Chine célèbre goto ɓurnoɗo wonde e nder réseaux sociaux e kala saaha ne waɗa kucca mum en direct hakkude mum e yiɗɓe mum walla yeeɓoɓe mum caggal nde o jooɗi e yeeso yeeɓoɓe makko
omo haala ha ɓoyi kanko on suka debbo waddi weer omo jogui posone goto o waɗe weer he o waɗi hen ndiyam o wiɓe so welama o warto heddino goto kala ene winda hen commentaire konguɗi puyɗi lelan tan wo yari ko ɗon oɓe laaramo hawo fiti o maayi jinnaɓe makko noon tuumi wonande ɓen yeeɓiyankoɓe makko ko ɓen mbaɗi ɗen gueɗe o yarano noon koye duuɓi nogas e joyyi ɓe erima laamu leydi Sine oɗo saaha nde wawata artirde haqqillaji yimɓe ko fate banggue réseau sociaux o gueɗe ɗe kala guste eɗen gandi oɗo saaha hewɓe ngala haqqillaji so goni réseau sociaux tan yimɓe ne jeeɓa ɗumen so ɓooyi nattata koye cukkiri musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena